problème na fami mon rewɓe Africa hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam rewɓe Afrique jarama on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV cakal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Thioubade ɓuɗɗo windere en jetti jinnamen men en juurim papa men wasila men Nouroudine Hammad Aliou Rahy gorko mo Dara Halayɓe e nder makko en juurima ɗon dennagal seere ɓe futankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanaɗo ɗo bandiraɓe jonde men nde kewɗen joɗanaɓe bandiraɓe kala saaha émission men Debbo Africa mo ganduɗon ko ɓinguel moon miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Sali Dia debbo mañam liduɓe lidu bani buuɗi sippa toroɓe sippata jamli heewi ɗowande moɗon hande kadi eɗen ɗo mbo sikki son jii décor o tan on gandu tigui min jalti Sénégal hande eɗen e Mauritanie eɗen ɗo e lamorgal leydi Mauritanie ɗo e Nouakchott haal pureɓe kewide maayo wona kerol wadde noon en tacci maaje en gari tigui tawde fulɓe ɓiɓɓe fulɓe tigui fullaɓe lamɗama ha beeli taw kaɗani ɗo e nder Nouakchott en jetti Allah noon en jetti jaatigueɓe meɗen ɗo e Nouakchott Tafasi mon pro de valeur mo ganduɗa ko jaatigue meɗen woni sababu meɗen tigui hande garagal meɗen ɗo e sabamde concert muɗum mo garɗen ɗo taw ko enen mbaɗa magane ɗo e bassal Atlantique kono noon kadi mbiɗa sikki hande so tawi on jimoɗo joddi ɗo ɗo debbo ko debbo pullo tigui notiɗo inde muɗum biteɗo Hawa Siré Ba mo ganduɗa conseil régional ɗo e nder Mauritanie kono kadi ko debbo mo ganduɗa so tawi en belama ben activiste mo mbiteɗo noon ko banggue positif mo ganduɗa ko debbo darotoɗo kaɓantoɗo leñol mum kaɓantoɗo rewɓe kaɓanto sukaɓe bisimilla ma émission men Debbo Africa. Merci beaucoup. Déjà ko salminde mon mi andal witeni juurade mon wiide mon bismillah e nder Mauritanie wuro mon awi non biɗa maayo wona kerol donc que ce soit Mauritanie ou Sénégal pour min c'est la même chose kala to pullo woni no wiya mbimami tan enen fo jiidu yumma e baba donc merci déjà e gargol ma et surtout confiance mo joguiɗa arde yam pour waddude yam émission mi weltima merci beaucoup. Je vous en prie ma belle wadde noon ko bellamma peccaɗo wadde en calmini en juurima ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia o salminama o juurama ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha toon Burkina Faso directeur men général ardi bonnani Kabou Samba Diop salminama juurama ɗon dewten calminen personnel Pindi kala e dendagal kadi e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi guila wonɓe ɗo e leydi ndi walla wonɓe Afrique o ha diaspora o partout dans le monde on calminama on juurama ñaganama Allah moƴƴere woni no mbiɗen ni hande eɗen gondi ɗo e Hawa Siré Ba so wiyama Hawa Siré Ba Hawa Siré aɗa wawi haalande bandiraɓe hol Hawa Siré Ba to Hawa Siré Ba jibina nde tawno neɗɗo ene jibine ɗo jeeyaka neɗɗo kadi ene jeeya ɗo jibinaka holto woni wuro Hawa Siré Ba ko wiyete ko lasɗi muɗum par ce que eɗen gandi Nouakchott walla wiyede Dakar capital wona hewani wonde lasɗi fulɓe kono kadi holɗo Hawa Siré Ba janggi hande ha heeɓi diplôme aji muɗum seeɗa e parcours Hawa Siré Ba. Bon, alandi kam halde hoore mum ce sera un peu difficile mais kam mami etto donc min mbiyetemi ko Hawa Siré Ba komi pullo boɗaɗo komi debbo activiste femme politique mais activiste et social idée e yam avant femme politique o parce que femme politique o koko tawi koko abbiti donc jibinami ko ɗo Mauritanie Nouakchott jibinami ko Médina 3 nenam e babam ngari 6e guila mbaɗa yaare 3 mois donc kala jibinaɗo après mi jibina ko nder Elmina ɗo to tawɗa kam ɗo donc ɗo gandumi ɗo mawnumi ɗo woni faram et jangumi ko école 4 déjà début o jangumi ko Saint-Louis nde gonnomi cukalel kam nawanoɓe Saint-Louis pour jangude primaire am garmi mbaɗmi entrée en 6e am école 4 SEPRA après garmi lycée Elmina jami lycée national gasnumi j'ai fait la gestion des entreprises ne gasnumi après Allah waddi kamen neɗɗo hande natti wonde ɗo hen woni tonton Hamza yarahmu yo Allah yurmomo yaafomo to leli ɗo yo ɓuramo to ummi ɗo gorko moƴƴo babam wonno sehilam confident am franchement donc o wi kam awa ko mbatta ko il faut que mbadda hen politique seeɗa sa yiɗi yaade kanko iddi nanude kam affaire politique donc après ça politique o mbo liggotono hen diddani donc après kanko waddi kam e gorko goɗɗo moƴƴo woni hande babam woni
hande neddo mo ganduda kala ko mbawmi mbaɗa wawi wiide omo waɗi hen jungo makko à 90% à part Allah nelaɗo e jinnabam woni gorko biyeteɗo Mouhamed Bou Amadou parce que nde Hamza waddi kam e makko o wi kam holko jinmi wadde nde womin kam jiɗɗo yaade États-Unis o jali o wi kam jaha États-Unis pour hol ɗum mbimo mi yahami janggo yami liggo ma joɗoto janga liggoɗa ballaji jinnaɓe ma donc o totti kam liggey o yoɓani kam e société makko donc gila nden ha joni mbeɗa mi liggido e makko koko makko gondumi machallah jimi ko ganduɗa eɗen mbawi tugnade hen ha yewtere nde mbawen hebde famamuyo tiggo hol Hawa Siré Ba wadde noon kidorade e banggue caggal nde mbiɗamin ko ɗo jibinɗa mbawi andude so Hawa Siré Ba d' abord hoto jeeya e guure meɗen Fouta min gonmi ko jeeya lasliyam jeeyami ko entre Darel Barke et Saint-Louis du Sénégal. Darel Barke Saint-Louis. Université Saint-Louis gonɗo Sannar Peul o université o village fulɓe mo jokkodiro en face ɗon tanam Samba Ngouma Ali Hammad jeeya. Machallah. Wadde en paami hoto Hawa Ba aji woni lasɗi muɗum kono noon Hawa haadumi yaade ni e banggue hande liggorgal ma walla banggue politique hande ko gonɗa conseil ko guidotomi koye banggue social o hande Hawa mbiɗa ko activiste mon foni andi so wiyama activiste hay sino gorko weeɓani saha debbo par ce que activiste ka dañowo haɓotoɓe surtout laamu ngu heewi haɓadema par ce que mon foni andi laamu yiɗa yaltinanede sona ko feewi muɗum te activiste heewi yaltinde koko ɓuuri ko bonde e laamu ngu ko mbaɗata ko yimɓe ko ganduɗa kono musko ɗum haɓoto jomumen donc hay sinno ko gorko heewi ko hiiɓede ala haali ko debbo affaire activiste o holno arde ma hande Hawa Ba kadi holno gurdunɗa e ɗum ɗon en fait min déjà gila mbaɗa woni cukalel kam neɗɗo mo ganduɗa kam meɗɗo tan salade par ce que ko noon min nehira noon min mawniri babam fawanno amen yewtude amen andina amen que min julɓe déjà que amen poti rewde Allah mais kadi o andina amen que min fulɓe te que min woɗaɓe te an aɗa andi fulɓe no mbayi donc o wiya amen on ñamata ko neɗɗo ñamata on jarata ko neɗɗo yarata on dañata ko neɗɗo dañani oto jiye neɗɗo ha pamɗinon ɗum oto jiye neɗɗo ha cikkon onon ɓuuri ɗum kono kala to ko woni fenade oto jiye hen jiyeɗon hen kala ko wona gonga oto tawe ɗon hen kala ko ganduɗa yaadani e ko l'islam yiɗi oto neɗɗo tawmon hen donc min noon ne pertumi guite nde hawri koye ɗum ɗo no wiyete événement ji Mauritanie Sénégal donc mi yi nden kam cukalel mais kono wonko teskitoɗa hen holko gurmi hen par ce que nde yimɓeɓe puɗɗi wullude pour minen ko fijirde donc min dogi min jaade mabɓe min payi marché 6e nde min jetti hayde marché 6e min ji yimɓeɓe no mbaɗa ettuno ɓena mbare ɓene pied donc min dogi min kooti donc wontani kam e mi wawano famde comment neɗɗo ene wawi wadde neɗɗo ko wayni e bonande donc ɗum ɗon déjà choquino kam min mawni min ji aussi no laamu ngu yaratno par ce que holka wonata tan a bokkata hol to ganduɗa to par ce que hande hay an garɗo hande o tu vois la différence gonɗo nder Nouakchott tu as l'impression ko gonɗa koye deux capital capital yimɓe joguiɓe e capital pauvre uji sa ari ha marché capital ayi lumière ala taliji moƴƴi ngala galleji joɗɗi godani katuji jahateɗi V8 uji ɗi godani donc on a yimɓe ene jogui impression ko wuuro ngo ko foti yaade no foti yarude ni yarani no alors événement ɗi gasi babam nanga pendant 3 mois 2 jours babam jibinɗomi ko nangirano o nangirano ko wi ɓe mbi ko sénégalais ɓe mbi o fotani parce que il était au ministère de la jeunesse et des sports min babam c'est un entraîneur de 3e degré de la FIFA donc ɓe mbi ko sénégalais ituɓe nangimi pendant 3 mois 2 jours et tous les mercredis aɓe torturannoɓe so futoroyoni ha weeta ɓe mbaɗɗe jogoir et tout ça donc ɗum ɗon fof hedde yam et puis ko idi choc de mes adunam c'est que min goni cessier des jeunes filles amin mbaɗa ɓe garani amen pour émission rewɓe min jeehi centre rewɓe gonɗo hedde marché capital o aɓe mbaɗa couture tout ɗon ɓe mbaɗi émission télé Mauritanie wonno min gari min jooɗi comme mi waɗano foulard e ko ɓorninomi ko robbe mbaɗannoɗo émission directrice ɗum ɗo o télé de ala directrice école o hoori o wi min yim fa caggal parce que
école mo janganoɗa non wona école émission waɗa koye école ɓe mbi kam min yam fa caggal parce que peut-être parce que mi wona capato alors là aussi ça m'a dégoûté mbi mi bougante jooɗimi ɗo mbaɗannoɗo émission wimo non o bougata yo jooɗo to jooɗi ɗo par ce que jooɗima haga ɗum jonni kam e gueɗe goɗɗe ɗe jiyannoɗa ramassuji par exemple e nder banlieue jiya neɗɗo ɓorno wutte ramise ramistaji parce que ɓonni ko wutti et puis wona ɓaleejo jiya un jeune noir ɓorno pantalon par ce que koko waɗi check down ramise ɓe ganda ko woni ɓe mbiya ko bandi par ce que ko waɗi check down donc il y a eu tous ces paramètres là e miñiraɓam aussi ɓe kaɓe miñiraɓam ɓe kadi ɗumen wuurde ɓe kadi ɗumen wadde concert aji ɓe kadi ɗumen wadde ko heewi gonɗe miñowo ɗon mar jammin tekki kanko rewe yammini makko jiidimo e baba donc comme min wonno chargé de communication groupe jammin tekki j'ai vécu avec tout ça e mbiɗi yiyatno aussi nde wonno babam wonno bammum jammin tekki babam ridda liggey mum donc il y a eu tous ces paramètres et que je mi yiyatano hooram au fait comme tout mauritanien ɓaleejo walla bio mbimi mbimami walla wolof o walla soninke o walla bambara o yiyatano hoore mum e kala ko waɗatino e nder leydi ndi donc min mbimi que j'avais pas à croiser les bras mi jooɗo que hande ko foti changede koko minen changeata ɗum hare nde ko minen poti rondade ɗum et que min potano jooɗade par ce que min ngalano droit jooɗade par ce que ɓe mbima ɓernde wona hofuru saka no ɓoose et puis la liberté comme on dit elle ne se négocie pas elle s'arrache donc il fallait qu'on arrache min kefta min gandinaɓe koye leydi ndi min jeeya min gandinaɓe ko kala ko watte amin jogui hen gueɗal min gandina parce que kamɓe fof ɓe bonani il y a une tranche de la population nan ɗo hen kañum jogui wuuro ngo kañum ittat kañum waɗat kañum décidat heddiɓe ngala aɗa yecca pato boɗejo mo wattatako aɗa yecca pato boɗejo mo ala to woni aɗa yecca pato boɗejo mo ala kayitaji donc ɓen hande minen somin kaɓane minen hay ɓale ɓe amin kaɓane ɓeɗon par ce que ɓen ko mbaɗa fof ko minen mbaɗa donc wona tan leñol amen mais ko Mauritanie naajo kala mo ganduɗa ene famɗina walla hokkaka haqqe mum minen min daroto min kaɓane on ɗum woni ɗum ɗo wadde sen beelama mbiyen Hawa Siré Ba haɓoto ko droit de l'homme kala neɗɗo ne foti heɓde ndimagu muɗum wawde wuurde e leydi muɗum en l'aise taw tampani tampinaka so tawi en paami ko a neɗɗo guurɗo hunde nde ha hankkandi wontanma goom dariɗade fippo woni no mbiruɗa ni fodde tettete ñande Hawa felditi hankkadi nadde e nder haare nde en tant que debbo en tant que wonde activiste min mbawi andude ko hola ñande mum ko hadde ñande hen holko wonno finde muɗum so tawi aɗa siftora mbaɗa siftora première fois am nadde haare nde ko nde jammin tekki foti yaltinde album mum min ƴefti maison des jeunes après les derniers jours ɓe noddi amen ɓe mbi amen ɓe mbawa tottude amen maison des jeunes par ce que jammin tekki ko waɗata ko koko sumata wuuro ngo donc ɓe mbi amen album o emin jaa min jeeyoya ɗum temin jiiɗi mais min jeyta ɗum nder maison des jeunes et puis ɓe mbi amen que maison des jeunes moɓe kokkuno amen yemin job walla ɓe tottitta amen maison des jeunes o en hen miñam no wiye Maggata yeeyi cakka mum kanŋe addi haalis o yoɓi maison des jeunes o est ce que min ƴefti bus seede Allah nan noddine min ƴefti bus min jaltini ɗum maison des jeunes ñande hen ko nder bus o min jeeyanno album jammin tekki deuxième fois o c'était par rapport à touche pas à ma nationalité ne min jii sa ari aɗa waɗa recensement aɗa foti winditade pour dañde kayitaji ma neɗɗo jooɗo watma enquête sa nanani saftore a windittako walla wima ya janggo suura tel e Qur'an sa wawa ɗum a windittaki est ce que donc ça je pouvais pas jammin tekki je peux mbaɗa wawi jooɗade par ce que mbaɗa andi maɓe kaɓa koye maɓɓe
mais par contre ɗum ɗon mi wawana jooɗade mi wasa wadde haydara donc c'est là où j'ai commencé à rendinde sukaɓe Elmina min mbaɗa des bus min mbaɗa des ɗum ɗo mi ƴefta mi yaha mi fewnoya t-shirt aji touche pas à ma nationalité mi yaha mi waɗa des pancarte min mbaɗa des draft min binda min jaltina min mbaɗa réunion ji amen en douce min porta min mbaɗa marche uji amen sahaji min piye trakuji mais haɗata amen samedi o so arti amin keppa ko artata min ceega melfeji amen après min naate neto min ƴeewa holko mbatta pour lacrymogène was tampindema min ƴefta bidongaji 20 litres mbaɗa hen ndiyam vinaigre min dondo min nawara bon mais quand même hande nde mbaɗa yetta Allah parce que sukaɓe Elmina sukaɓe Nouakchott tawti amen hen balli amen ha hunde mabɓe nanga ko nande Jules Techno en mbaɗi quelques mois en prison sabu touche pas à ma nationalité Hamdou en et woɗɓe waɗ plein de jeunes ont été arrêtés jugés emprisonnés parce que min jaltima mais hande c'est des trucs qu'on ne regrette pas et hande so tawi mi poti wattude ɗum kadi hande mamin battu parce que vu que ɓe mbiyata ɓe arrêta recensement ɓe mbima arrêté o si min poti yaltude kadi min jaltat parce que ɗum woni fodde amen en fait machallah Seydi Ba beele en tant que debbo woni ko wiya ko ndewago tan weeɓani surtout kadi gona debbo kadi gona la lion mbiya ka kaɓireɗo enen eɗen gaduru enen fulɓe ndeni e meɗen hayso bato waɗama so debbo wiyene haali wiye deƴƴu ana haalta ko rewɓe kaalata debbo watti darade hande na haaɓo sababu nde ndimagu yimɓe sah haaɓo ndimagu kadi rewɓe e worɓe foof ene waɗa organise ko wayni bela meeɗa dañi hen ñalandu wayno laamu haysino wona ene jagguma ha yimɓe ji nule ma yimɓe des menaces e ko way noon walla gurdama wonani e rixé chaque jour mo Allah waɗi tute aɗa jottoro ɗum min hande chaque jour komi jottoriɗo hunde fof no wawi hebdemi par ce que ko min décidi ha ɓeele saabu kala neɗɗo mo ganduɗa hokketake haqqe mum kala neɗɗo mo ganduɗa droit ji mum ene haaɗe ɗum et chaque jour aɗa yiya ka fotani yidde chaque jour mo Allah waɗi mi woni ɗo candidate à la mairie d'Elmina en 2018 mbeɗo jooɗi neɗɗo goto noddi kam o wi kam allo Awa Ba mbimom a o wi kam min de kami jahannoɗo après gardeɓe nangui kam ɓe mbi ɓe tawe poche am drogue mbimomi drogue o wi kam eyyi mbimom fat mi ummoto mum ɗo mami rappel ma jaltumum e yimɓeɓe garmi natmi e salo noddutumo debbo walla gorko gorko mbimomi holko woni probléme o haalni kam mbimomi min de mi haalnino moon mbimi moon ko so tawi on kaɓama mami ar mi habde moon haare nde mi wino moon son toñama mbimi min e moon kaɓɗen haare nde par ce que mi yiiɗa tooñe ɗon kala jeune gummiɗo e Elmina walla Nouakchott Sud ɓe mbimomi kala ko fate drogue walla oɗon ƴefti kake jannande mi wino moon so noddi kam hen mi tawata gonga donc c'est comme kalantumami ko c'était en 2018 il y a 3 mois ko tinmi ko plan wonno baɗanoɗo pour jaggueɗa mi wawa dañde probléme parce que mbaɗa woni en pleine campagne donc c'est juste tan exemple mo tottuma exemple uji ne keewi par exemple minen e haali en le député de la jeunesse ne min organise la marche pacifique de la jeunesse Carrefour BMD komin 9 min gonno rewɓe ɗiɗo gonno hen ko heddi hen ko foof ko worɓe 7 worɓe e 2 rewɓe minen organise ɗum minen mbaɗi foof nde ɓe beddi des lacrymogène yimɓe foof carodiri minen organise noɓe ɓe komin leeliɓe dow tali o min mbi min dogata ko ɗon ɓe tawi amen ɓe pi amen matrakuji ha min maayi a faami sahaji aɗa nangue nda andaka nde an woni holno nangueɗa piiɗa e tout mais c'est des trucs que tu ne regrettes pas parce que a waɗani ɗum saabu ma mbaɗɗa ɗum ko pour yimɓe ɓe ganduɗa par ce que aɗa foti daranade ɗumen et le seul peut-être hic gonɗo hen e ɗum ɗon des fois mbaɗa pose question ngaji mbiɗa wiya pourquoi ko jolfu ɓe mbiyata ko ngal tayle sa vie ƴefta aduna ma tayla sa bakkan pawa ɗum ni e pour yimɓe e yimɓe ɓe ɗon ils ne se rendent même pas compte e effort aji an ɗi mbatta kamɓe ni ndentata ɓe kaɓoma eyyi kamɓe ndentata ɓe kaɓoma walla min jaaha min piye ha cekkeno amen min birto neɗɗo waɗa amen ni yan
mais attends ko fotani mon leydi ko leydi safalɓe mais attends an pullo o sa ƴeftani hoorema a forsani hoorema mbiɗa wuuro ko wuuroma mbaɗa hankandi ko kemnoɗon e dokkunoɗon hojumuji puɗɗima hubde ko seeɗa tan e jubbude banggue social mo mbatta Hawwa hay sinno haalnani min nani on social mo mbatta gila ɗo e 6e ko taari 6e jogotoɓe caɗele facture jogo caɗele ordonnance jogo caɗele dépense gara mbiya Hawwa wallu min hen gila kadi jangde ɓiɓɓe mumen jogoɗe ɗon caɗele te nden hande e hanki wonano gotum hay sinno ni hande wonno yarani ko min gandani jogui salaire walla ala salaire ngala salaire so tawi conseiller ji kam ɓuri tannaɓe ngala salaire ɗum kadi conseiller ji ɓuri ngala salaire ɗum kadi ko wiyete c'est à voix ɗum ɗon ko foti ƴewtede donc hay sino wona ɗum kam hande machallah hande ne wawi tawde jogui contact e gouvernement o taw situation change taw kadi won golle hande joguiɗa hoore ma ɗo ganduɗa aɗa wawi ittude e jeyba ma walla ittude tawde ko debbo wi ittude caɓal wudere ma mbaɗa kono taw hanki doole ɗe jaranno holno Hawwa waɗanno ɗe ɗon peeje ha wawa ittude e hoore muɗum walla itte ko taari muɗum taw ko revenu mo mbawɗa hebde ha mbawɗa wallude ɓe ɗon miskineɓe jogotoɓe ma yakar somi yetti Allah mi juule nelaɗo mi yetti jinnaɓam sallallahu sallam mbaɗa yetta population o déjà bon mino ne natmi tan puɗɗimi liggade tan e nder copral woni groupe Bo Amatou kala ko wonno promotion et publicité koye junggam wonno woni groupe Jamen Tekki o ala liggey mo gonmi o liggey mo liggoɗa o société mo gonmi o Bo Amatou o déjà on société nde natta e muɗum nde wadde tawa fuɗɗaki activiste o on idi donc nde natmi ɗon tan toppittunomi ko tout ce qui était parce que ko Malboro kala ko wonno promotion et publicité koye juuɗam rewonno donc so wiyama promotion tan mi arat mi daro tan ɓe mbaɗa sahaji mi ɓe kaɓe kam ɓe mbaɗano Awa Ba fotani tan kanko Mouhamed Bo Amatou o wiya totte Awa Ba ko wi fo yo waɗ so wi noon tan mi rondo sukaɓe 5e 6e banlieue o foof kala to jeune fille ɓalejo woni tan mi ƴefta ɗum mi nanno ɗum watta liggade comme hôtesse daña salaire 50 ujunere nde jumbo kadi ko minen wonno jumbo kadi koye groupe amen bokki donc jumbo pareillement so publicité ji godi tan mi ƴefta sukaɓe rewɓe kadi banlieue o mi nawaɓe ɓe ƴefta comme ça ɓe liggoɓe daña kaɓe ballidu jinnaɓe mumen ɗon puɗɗirimi e wallude neɗɗo wawa wallude neɗɗo wawa wallude wallat ko Allah min haydara mi wona haydara mi wawa mi gëm Allah nak koolimomi alhamdulillah machallah mi wawa haydara ko Allah wawi jonde men neɗo hande ko Allah wi ma ar Mauritanie sa ari ma yindire yimɓe ma namdo ɗumen ɓe mbi ma yato Awa Siré Ba joddoɗon gonga Allah wi ma won ko tottim rewoye junggam ko resnuma mi totta waɗɓe par ce que min ala ko mbawmi donc ɗum waɗi mbimami mi yettata Allah mi juula e nelaɗo mi yettata jinnaɓam ko dañmi temi mbaɗa andi mbaɗa daña temi jogorani feccude eɓe potmi feccude billahi wallahi taala oto Allah hokka ɓe yiiɗa kala kam mbaɗa daña ya taw mbaɗa fecca potmi feccude kala ko Allah hokkata kam te mbaɗa andi mi feccata ɓe potmi feccude ɓe julɓe ɓe potmi bokkude ɓe oto Allah hokka mi yiiɗa chaque jour ko ɗum ñagotomi Allah somi juuli ko ɗum ñagotomi Allah somi ɗanimi mi fini ko ɗum ñagotomi Allah donc Allah totti kam hunde o wi ma wonɓe totton ko noon yaani haydara mi wona haydara mi wawa machallah Seydou Ba wadde waɗi gartam no fewi eɗen gandi woni ko mbiyata ko ɓuuri ko tekkude e ngaari ndi wawa hejje e barme goto o somi joddima e rewɓe waɓe no moɗon yewtere nde wawa hejje hay e nder 1 heure de temps law ko haali noon kono noon jubbat hen ko ɓuuri hen ko wadde gartam tan dokken ɗum bandiraɓeɓe wadde noon ko wiide Hawwa hadde ko faade e bande hande dawrugol so tawi beelama pular ko noon wi walla mbiyen banggue politique an fo sallonode politique jaaɗa ha pamɗa hande neɗɗo wawa wonde haydara e leydi ndi walla jogoɗa konngol leydi ndi walla mbawa darade kaala walla balla bandiraɓe tanka a waɗani politique par ce que mon foni andi ɓe mbi so tawi a yiiɗi habde yimɓe a tawat ɓe terrain mabɓe du coup hande a naati hande e lande politique o hande ha woni hande conseil min mbawi hande fadde Hawwa Siley beele hande min dañe makko walla min jiiya makko komin meeɗano yiide e Mauritanie o wona premier debbo posɗo candidature muɗum ha wawa wonde lamɗo leydi Mauritanie pourquoi pas c'est un rêve parce que hande neɗɗo foof kala kana dilla
ko pour yaadude hen yeeso wona pour yaadude hen caggal amin jetta Allah min jetta déjà population gëmɗo amen parce que pour une première fois la coalition Espoir Mauritanie yaha aux élections min daña 6 députés des conseillers à la mairie des conseillers régionaux et tout mais attends c'est une victoire que victoire woni ɗo maintenant c'est vrai que min ngala salaire d'être conseil régional minen les conseillers min ngala salaire uji mais amin jetta Allah parce que amin gonde debbo mo ganduɗa franchement c'est pas parce que min gondani même bord politique que neɗɗo haalta moƴƴande mum amin gonde debbo Fatimata Bintou Abdel Malik extraordinaire o faltaki ɓaleejo hardane pullo sarakulle kala garɗo jogui probléme mum koko réglété surtout cas maladie médical hay so tawi elle est en plein réunion ça addi o wiyata ko ya addu oto fat o signine donc là on arrive à aider les gens kanko woni présidente amen donc amin ƴefta des gens hande amin balla population o des prises en charge aɗa foti yobde opération ji xaalis kewɗo minen min ƴeftuma en charge déjà ɗum ɗon ko victoire min galano ɗum hande formation ji nana mbaɗe 500 et déjà dans une semaine mbaɗa foti hokkude des attestations jeunes uji 500 et quelques jeunes enen jalti ene mbaɗi des formations professionnelles ko yettere Allah donc wona min hande wona salaire o woni important e yam woni important e yam komi wawa wadde population o ko fadanno e yam ko e mbaɗan jeema mbaɗa mi essayé mbaɗa waɗa hunde fof pour wadde ɗum e mbaɗa ñaagui Allah duwaw pour wawa yarude yeeso maintenant ka candidate à la présidentielle pourquoi pas mbawi faddema wadde élection ngaji garu non fulɓe waɗaɓe dogata meɗata dogde minen komin waɗaɓe et puis kala komin naati min natat tan ko ha min sesa donc tade min naati e politique o faade amen e banggue foof par ce que mbaɗa andi fulɓe ɓe nandari et puis fulɓe waɗaɓe kala ko natmi koko naati et population Nouakchott Sud o par ce que mi haalanma les voix hande c'est la jeunesse o no gëmi amen no gandi coono mo min dañi pour yettade ɗo hen donc c'est des gens qui sont là pour nous et nous sommes là pour eux donc hande so population am min gëm e kamɓe so gari yam mbi kam Awa Ba il faut que jehen présidentiel tan mi yahat parce que wona min hande min komi Awa Ba tan mais hol wonɓe caggalam hol liggotoɓe caggalam liggotoɓe caggalam ɓe ɓen ko mbi kam fof ko ɗum mbaɗanmi e par ce que hande kamɓe traçat lawol ngol tan mi rew soɓe mbi kam hande a wonat candidate tan wonat candidate tan a jooɗot Dakar nana kam ala mi arat nden mi arat walludemo wadde battre inchallah campagne inchallah rabbi inchallah wadde noon woni ni en beelammo no feewi machallah Awa Ba nde tawno so tawi en mbi debbo Africa tan woni no mbiɗen ni ko émission mbaɗo valoriser rewɓe so tawi noon ko wayno Sali Dia mun foni andi min komi féministe komi sanctrice kadi komi kaɓantoɗo rewɓe to e Sénégal somi ari mi hawre funeram ko neɗɗo fof wonana kam ko beelam wonana kam ko fierté mawɗo wadde ko wiide min tan min ñaa tawno haal pour men kewi wiide ɓinguel ñiimo ñagantaki Allah yo mawɗo ñagante Allah ngo yo wuuro sella noon kala pullo dariɗo wallude fulɓe no dañ keɓir ndemagu mon wallude fulɓe no guurdi no dañiri jaam rewɓe e worɓe fof mbawata hen ko duwanade ɗum yo Allah hebbino hono ma hen e leydi ndi amin tawi ɗon fof ko heddi ko weltanade ma wadde ma félicité wideɓe kadi bonne continuation ganda minen eminema ɗum noon nde yonti fof min kam komi gummoto Dakar tan mi ara mi waɗa abandonné Ali Falane sino ko 1 mois mi ara walludemo waɗɗo battre campagne arat inchallah déjà ko remercie de mon et puis remercie des populations Nouakchott Sud o fof parce que nde campagne waɗi ɓe darima surtout la jeunesse haɓama kala pullo to wonno darima pour wallude kala to ɓalejo wonno darima pour wallude et même safalɓe mballi amen parce que aɓe gandi koye gonga min jahata par ce que minen kala ko wona gonga min jiiɗa et puis min mbaɗani politique pour funtude nous on veut le changement en fait min jiiɗi ko politique gonnoɗo ɗoyno min guitta on politique woni politique siège vide ɓe mbaɗat campagne so heure vote yonti ɓe nodda population ana jooɗo hebbina chaise uji foɓɓa kamɓe ɓe kala koɓe kalanno après ɓe jaaha hande ko ɗum min jiiɗi ittude min jiiɗi ko hay militant gonowo hen o jogo son mot à dire jogo miijo mum hokka amen min jewtude hen waɗa échange min mbiye yaroni par ce que minen haare amen wona pour minen ko pour population o donc population o kala ko ganduɗa amin poti wadde te ɗum ɓe padata e amen oto ɓe jeune yiɓe ɓatto amen ɓe kalna amen ɓe mbi amen keɓe jiiɗi minen min daroye ɗum ɗo min mbaɗa ɗum inchallah Allah jarama a jarama Seydi Ba
wadde noon holko ngol ma mbayni ko ngaren gudden yewtande ha saha goɗɗo déjà ko remercie Dema remercie de ton caméraman et ma petite sœur biɗo kalan ɗo mon haalamo woni Bano donc remercie de kala pinowo e Mauritanie mbeɗa remercie nak somi remercie Allah e nelaɗo mbeɗa remercie jinnaɓam parce que mbeɗa wawno finde mi wiya ko ɗum jinmi wadde ɓe mbiya kam ala kono ayde ñande vote nde mbeɗa yaha mbeɗa ƴeewoya les bureau de vote babam jibinɗon 6 heures du matin nde min juuɗi omo wonde yamme oto ha 18 heures kanko e miñam biyeteɗo Jojo Elage ene wonde maggat miñam nenam kañum defi ñamdeji nawatinoɗe pour yimɓe ɓe ganduɗa ene gonanno amen ni bureau ji donc ko yettude Allah mbaɗa yettanak elminanaɓe leegal mo kotmi o par ce que ɓe mbima so tiggu ami yummum jagge balabe mum min jagge balabam ko elminanaɓe hande to tolnimi ɗo e ko gonmi ko awa bamo gonmi awa siré bamo gonmi o ko kamɓe mbaɗi kam ɗum donc mbaɗa yettaɓe murtannaɓe fof mbaɗa yetta kala jeunesse o te mbeɗa wiyaɓe yoɓe daro par ce que avenir mabɓe koye juuɗe mabɓe goni c'est vrai que aɓe découragé c'est vrai que il y a tellement de demandes c'est vrai que c'est très dur d'où hande nde ɓe jaari États-Unis te hande ɓe jeehi ala ko ɓe tawi ɗon hunde mabɓe nan artire yeynoɓe galleji mumen jeeyi autoji mumen yo Allah lomtin amin amin mais alhamdulillah nde ganduɗa eɗen jogui yimɓe waɓe na haali diallo ene goni assemblée ene kaɓe ene kala ko poti haalde kala hande minen komin jinno yettinde assemblée haali diallo noon yettina ɗum amin jettama donc jetta aduna o foof min jetta kala supportenoɗo amen kala gonannoɗo amen hay duwaw kala jooɗino duwi hande amin remercier ɗum par ce que duwaw jaɓama donc alhamdulillah min jetta mon no fewi merci beaucoup Allah jarama a jarama Seydi Ba wadde noon en mbi miñiraɗo o walla sehil men o Bannourou Sarr ala ko bone makko sona yettonde ko heddi ko foni moƴƴi tawno haalpure mo yettani sababu yettani Allah kanko ne waddi men makko ko bandiraɗo gorko tedduɗo woni kadi mo ganduɗa kañum woni directeur programme Pindi TV sehil meɗen Amadou Moussa Anne mo ganduɗa kañumne ko ummiɗo ɓoyani kañumne yidire yimɓe watɓe fayiɗo ɗo e leydi ndi wadde mumen jewte kanko tigui wadde meɗen ɗo Bannour kañum woni sababu meɗen ha jettodirɗen enen foof kala ko feewi yewtande guila jonde nde ha haala ka foof min beltoniri ɗum Allah kala kadi ko fewani hen pamon ko neɗɗo woni mo timmani kono wonano saga men jogui en kaɓere noon ko Ali Samba Nene Fall kanko woni caméraman men monteur meɗen foho meɗen kanko kadi woni Funere Salidia minen gommide guila Sénégal ha Mauritanie wadde noon Allah jarama o jarama kono noon en jarnima dendagal fans club Tafasi wonɓe sababu hande garangal men ɗo e dendagal kadi bandiraɓe ganduɗa guila garɗen ha ɗo joni faade joni ene jaɓɓi en jaɓɓugal manggal kadi ene beltono en kadi en teddini nde tawno bisu wiyama teddugal tan koye Mauritanie haaɗi kono tedduɓe kon moƴƴuɓe on teddini yalla teddu noon Allah jarama on jarama jaam dow jaam less jamɗo hakkude ɗo jamɓol tan dume mon Allah jarama on jarama Soko plena ari mon mon Rewɓe Afrika